Jam moƴƴo waale mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Hannde ko dewoore biir ina hawri e 25 lewru korse, hitaande 2023. Alet 7 taaske hitaande 1444. Juulde taaske ko woni njesaare 28 lewru korse, hitaande 2023. Daawal keddingal hakkunde men e juulde taaske ko balɗe ɗiɗi. Hajja Wan mo Jowol, o wi, Pulaar wi, gadiiɗo mo e suudu wiyat ma ya reeno jaalal. Natal meɗen hannde teddiniraama wuro meɗen Tiggere Yeene, Fedde Ɓamtaare Jowol, Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik. Holko mbiɗa Pullo e denndaangal pelle dewindiiɗe natal meɗen ñalɗi? Sawto, Koninke Leñol, Kuɗol, Taan Diine Si, wallifo Ceerno Aljumaa Njaay mo cuuɗi meɗen Ɓoggel. Ɗum noon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe, yo joom jam waɗan en jam, jaaraama.